بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الماجد الواجد، الملك الحق المبين، الحي الذي لا يموت، كتب الفناء على كل حي وكتب على نفسه البقاء، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيد أنبيائه ورسله نبينا محمد وآله وصحبه الكرام، وارض الله تابعيهم بالهدى والإيمان واليقين إلى يوم الدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولموتانا ولموتى المسلمين، واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا، واجمعنا على ما يرضيك عنا يا ربنا. أحبتي وسادتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن بي الحمد لله إن جئت الله سبحانه كانكو ووني قودو دفع على سكة كانكو الواجد كانكو الماجد كانكو يتي واجد الوجود قود الله على سكة على هن كانكو ووني كدفو ووديكو كانكوني لام دي غوانغ كانكوني غوردو دومي دو غورنم ستايكو يمبي جنيجي كوكو مايات kanko non ko gurdo mayata eden be yo Allah jul o hisna ha jone annabi jomo ko Muhammad alayhi salatu wa salam ardida annabi makko wori timmode annabi makko Allah jula hisna mo kanko yimbe galle makko e sahabaabe makko eden nyaagi yo Allah wela kala jokkitibe lawol mabbe yehe yahande mabbe jogi fimde mabbe e yenenede mabbe yo Allah watene ben ya rabbal alamin en gongdini ko Allah jippini ko e deft eden eto jukirade annabiijo o yo Allah watti en to yimbe fewbe to dimana ko wete ran annabebe e maybe lawol Allah e gongantebe o ma zalika ala Allah bi aziz dun sattani Allah tabaaraka wa ta'ala yo Allah yurmo en yo Allah yaafo en yo Allah yurmo jinna meden wa yaafo dum o yurmo o yaafo mayɓe meɗen e mayɓe julɓe fofof yo Allah rendi en e ko yiɗi e ko yerli. Ɗum ɗo woni haalu duniya, haali aduna. Joomiraɗo addiri en ɗo ko yeribade en ƴewde en holno mbaɗirten. Khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, tagi mayde tagi gurnam ko hawa jeribo e yimɓeɓe hol ɓurɗo moƴƴinde golle nde wonno sikki ala koen yehoɓe gonɗen ko e daaru mo gandanɗa hoorema daaru irtihalin o fana'in, galle yeheteɗo waɗe déplacé, galle gasowo huuɓowo. Wonɗen ko e ɗannungal eɗen tiindi to to yehete artetake, wadde ala ko waɗɗi en sona eɗen ñaagi yo Allah hawrindin en gollude golleji moƴƴi ko yiɗi ko yerli kanko joomiraɗo tabaraka wa taala. Ɗum noon en du'anima bandiraɗo meɗen hande ruttiɗe e jomum o, hande oustas Ibrahima kanko fonno wonde ɗo e nde ɗo jonde waɗana en tafsir o kono mataw o heeɓi empêchement ko ton o heedi. Eyyi ɗum no eɗen ñaagui yo Allah muñan en laje meɗen kanko yaaɗo, yo Allah yurmomo yaafomo wattamo to wattata yimɓe moƴƴuɓe ɗo. Ɗum ɗo ko haqqul muslim alal muslimi, ene jeeya hen ko wiyete ittiba'u janais, jokkita jomum so tawi o maayi tawtoɗa e wirwirde makko mene mbiyata e fewnedemo e hebledemo e nawedemo to goble to jenale ka berɗe haqqe makko e dow maɗa kone tawtotoɗa yaaha ha toon du'anoɗamo. Ɗum noon o yeehi koye koyngal meɗen enen fofoof nde wonno julde mayɗo walla tawtorede jenaise muɗum ko fardu kono ko kifaya. Sa kama bihi badul muslimina sakada anil bad, nde wonno eɗen beela eɗen annino yaade sen tini kono noon koni Allah hodiriri. Yo Allah yurmomo yaafom ya rabbal alamin. Eɗen mbiya alhamdulillah victoire, o heeɓi victoire mayɗe dine l'islam. Neɗɗo so maayi kaɗo dine l'islam tan alhamdulillah ko ɗum Allah wino quel que soit la difficulté wala tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah hande eɗen jokkito tafsir meɗen to deftere meɗen Qur'anul azim,
to simore meden suratul baqara de simore de en yaltane mun taw en fudda hede ni ko e debi mayre wonden en darnama ay qur'ana hanki bo jomirado tabaaraka wa ta'ala do nango dirno e yahudi en koobe yoga e jemiroje ko wete awamirul ilahi en kalino ko boye mbidan deedo fof ene jiya won ash-shara'i'u allati ittafaqat 'alayha kutubu as-sama' deedo jemiroje do wona e tawreta tan dum woni ko yamira e injil dum woni ko yamira e qur'an dum woni ko yamira e furqan takaliful ilahi cagal hakke jomirado tabaaraka wa ta'ala wa haali kare ko fodda wadde mentini e mudum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وني وإذ أخذنا تمن من ننغذر ميثاق بني إسرائيل ألا تعبدوا إلا الله ألا تعبدون أي لا تعبدون إلا الله لا تعبدون أن دعوه إلا الله ألا قوتر وبالوالدين نين باب إحسانا أي دين ووطا أراني صناه اللي حق الله فدوه دمكم قوتر أي دين ووطا mal hay annabi je goto arani sona o hali waddo gol ko wete hakkeji jinnabe yeheto suratu maryam to jangonton be do annabe be allah hali ton hato halno ibrahim hakkude makko e bam makko tambe annabe ko ko wi digannobe jinnabe mabbe woni wa bil walidaini ihsana wa zil qurba kan ngi battibe jidabe andam hay diina wonani hay wota wala sharia goto sharia jidi de onno diina ka ko goto ko sharia ji ina certi لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا كون شريعة جدي فون يمري دي مؤيان تي جيدا دو انتم كون اندي كاري اليتيمي بي المسكيني بي شريعة جدي فون يمري دي حالتا كونغول مؤيول دي حالان تا يمي بي كونغول مؤيول ودا بي ادريسي كونغول مؤيول ودا حالان بي كبوري ينو دي اسي بيد دي ابوستو دي قطو اي ود دي قطو ميبري دون دو فو دينا جينا حرمين دو منن وقولوا للناس حسنا halane yimbe ko moddi ko de wonno bani adam no wirani de jomirado wirimo ni innahu li hubbil khair la shadid neddo na satti yidugol moddira no feewi do woni ahsin ila an-nas tasta'bidu qulubahum fa talama ista'bada al-insanu ihsanu moddina yimbe be lamuda berde mabbe de de wonno heewi ko jeyi neddo lammini neddo moddira halande kongol moddo kare ko non wi dum woni Allah wi wa qul li ibadi yaqulu bil ladhi hi ahsan inna ash-shaytana yanzagu bainahum wi jaabambe be haluko moddi kongudi moddi labadi shaytana ko don natirta enen ka fulara me gamen wi kongol ko ndiyam so rufi mobata ko neddo hewani nimsude ko halani kono neddo heewi ko nimsi ko hali haysino yanda hay ko moddere ene wada amen men wajotobe ni wiyotobe na efo wajade saaji ndassare men wajo men hala hunde wana hitande wala duubi didi men nimse pourquoi men haali hay ngol kongol men haalno nyande won tan men nimse ko tay rufi mabata ko don no ya allah walle en wawde fesude kongudi meden di surtout bani adam wata haalno mako mettamo wona tousa berna mako sa waawi rewrude mo nokko goddo ko wana ko na mettamo rewton sonada hebata bani adam o don na hay sunna tiggu min mi de tiggon jibinaado hande cugolil ngel helli faaka waabar jodaade sa sonki magel tan a nyaade magel yengel wulla uwe wade e prouvé wade prouvé mbewa ko non mbalu ko non gertugal ko non kala ko badi ma sa sonki muuda ha landu no newuri dogay kala sa wa funti ci na ado yeno dum tan ya daro non bandiraabe julbe teddude faame din darana de julde dinaaji di fo yemiri wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya كل قد علم صلاته وتسبيحه قال هو ند جولني الله دو كان جولد كان كو دينا دي فو شريعه دي يمي جولد واقيم الصلاه وات الزكاه جولد الزكاه بي وانا محمد هي يمي راكو دينا دي فو يمي ثم تولىتم برونتي كامب فوف الا قليلا منكم وانتم معرضون وسياده ما بجد ود كو الله وي كو هدي كو فو سالي كون نون بي وي سباب wonde neddo moƴƴe e nder yimɓe goto walla ɗiɗo suuwa eɗen jiiya yimɓe ne waɗine épargner sababu muɗum kono suuman yimɓe ne halke hay sinno o fihimu salihun noon ne laaɗo meɗen wi alayhi salatu wassalam debbo makko wonde o nannimo o wi annuhla ko fina salihun beele meɗen jogori halko yeede taw moƴƴuɓe nayi amen janggoɓe jangguinoɓe yimɓe fewɓe rentiɓe bonande ɓe ñamata ko harmi waɗata bunan meɗen wawi halkere ɓen tayna amen ne laaɗo wi ahankay إذا كثر سو هيوي الخبص بون سو هيوي هوبتي
yimbe be acci yamirde ko moddi acci rendinde ko boni so leftede ari fuddorte ko mujjibe be en halan be acci ba take parni dono Allah haliko huwondire be do malgré yogay mabbe sedan to mujji kono de wonno bona o heewi hankantinam be kambe fobe kalka walla be lefta walla be wada e prouvé be fiya be yonka ha wuli jaw Allah halan en nokoji kewdi to wadde bani israel an koobe be do so tay afaman sab jangudo qur'ana sikata ko julbe ne jingana be walla julbe ne irso qur'angal Allah wadani be kono ndaki wana non ndaki sa famino julbe jangirtaw do qur'ana hala bistaji mabbe ko nyimnudo hujje e do mabbe e leson wonade julbe be wata way honno be do wano ni famdi ko jarno mat Allah hewbe mabbe ko prefer wonno ko faasi gona kharijuna hadda hande en nadde lawol mabbe ko dum Allah haali dum kono wana mantude be do wonde be hokkonama qur'an Allah mujjina e mabbe Allah mujjina e mabbe kono Allah wi ko be jarnani Allah yi ko leptibe Allah yi ko nuskibe julbe wata wayno be wayini do Allah dondo en lawol mabbe ya rabbal alamin hande jehen do insha Allah aadi goddo kadi mo Allah nangondiri e mabbe be Allah nangondiri ene jaa hen kadi wa iz akhadna tumande men nangondirno men Allah mi saqakum aadi modon onon yahudi yankobe baabiraaɓe moɗon ɓe nanngodirino e muɗum aadi la tasfikuna nde on rufata dima akum ƴiiƴe meje moɗon wala tukhrijuna nde on yaltinta an fusa kom wonkiji mon fittaali mon min diyaari kum e galleji moɗon wata goɗɗo war goɗɗo wata wara hoore ma ko wata war musiɗɗo ma nde wonno umma o ko kamɓe woni bimana ko kamɓe woni ko tamande wotere won ɗon sa wari siɗɗo ma way ko hoore ma warɗa sa yaltini siɗɗo ma a sonjiɗɗo wayno ko hoore ma sonjuɗa wala tukhriju wata jalti wala tukhrijuna on yaltinta anfusukum fittaali mon min diyaari kum ko galleji moɗon summa aqrartum ɗirri ɗon jaɓɗon ɗum wa antum onon tashaduna oɗon seedi ala zalika almisaq ɗum ɗo ɓe jaɓi ɗum ɗum ɗo ɓe haalanama ɗum kono ɓe jaɓani ɗum so jeehi bimana ɗo wi uzkur ya machara al yahud uzkuru ya ma'ashara al yahud dental moɗon yahudi yankoɓe onon yahudi yankoɓe siftere hina akhadna minkumul ahda min nangodiri e moɗon aadi al muakkada tengtinade Allah yaktulu ba'dukum ba'da nde on mbarodirta wiyete nde yoga e moɗon warata yoga enen kadi en nangodirama en jinɗon aadi wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima wata ware koye moɗon wala taqtulu nafsa allati harrama allahu illa bilhaq muharramatuji e awamirul ilahi ton heɓe fotti ton ɗum ko seeɗa woni ko sertoté dinaji ɗi wala tukhrijuna nde on yaltinta anfusukum wonkiji kom min diyaari kom wala yukhriju badukum bada min darihi hay goto waɗa yaltini goɗɗo e galle mum en nangodiri e mabɓe ndiɗo aadi yoɓe won neno goto baba goto innama almuminuna ihwa almuslimu ahul muslim ni ɓe mbiya ni wiyeɗen summa aqrartum Allah yiɓe qirri ɓe jaaɓi wa antum tashhaduna ɗon ceeɗi ay itraftum qirɗon bisa qirri ɗon jaɓɗon bi zalike ɗum almisaqe nden aadi wa antum no onon tashhaduna ɗon ceeɗi bi lusumihi e waɗɗogol aadi ndi wona ɓe jaɓi ɓe yamirama ndeɗo yamirore ɓe jaɓani ɓe haaɓi ɓe haaɓi ɓe warodiri ɓe yaltodiri ɓe raɗodiri ko galleji maɓɓe wori ganda o ma haalani en ni ɓeɗo wondunoɓe nelaɗo ko ɓe waɗa taarid ɓeɗo yoɓe gonɗin nelaɗo ɓe jaɓa ɓe heeda caggal makko ɓe tamodira bani kineka bani kouraysa bani nadir ɓeɗo yahudiyankoɓe koɓe haare wonno hakkude maɓɓe to medina ɗo no feewi wona yimɓe weldunoɓe omo haala gani o wi ida waqa'u fil asri fadaytumuhum kanat kouraysatu haaliful aws bani kouraysa kamɓe waɗno aadi ɓe welduno ko awsinkoɓe o banu nadiri haala fo ɓe welduno ko alkhujraj leñol lewi khujraj ko yahudiyankoɓe wonnoɓe ɗo médine wa kana kullu fariqin yaktulu yuqatilu ma hulafaihi kala gotona haaɓa embo wadduno mbo welduno kono noon ɓe haaɓa ɓe warodira ɓe yaldodira e galleji kono noon fa isa usiru fadawhum woni ɓe sottaɓe aw fadawhum so ɓen nanngama waɗama prisonné waɗama maccuɓe ɓe yitta kalis ɓe yeeɓe sotta ɗum ɓe gueɗe ɗiɗi fof ko ɓe haɗanoɓe warodirde e yaltodirde koɓe yamiraɓe kadi ndeɓe sottata ɓen kadi so tawi nanngama wata ɓe accu ɗum e juuɗe añɓe ɓe jaaɓi sottude ɓen
e jabanu accure juude ande be sorto dum ko be hadani dum hadani kadi be habay dan no fa be yaltinu galleji di way tan ko be jagi be jabi yoga yemirore Allah yoga yemirore Allah be jabani ko weli be ko be maddin ko werani ko be ngati njekene Allah wi summa rafti antum no ono haulai onon be do haldabe nangondirabe di do aadi wata warondire wata yaltire do wonne la de meden wi المسلم أخو المسلم الذي إنما المؤمنون إخوة. وهم بعضهم نلاقي مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل جسد الواحد. جل بب لو وندر قل ما بيل دقل ما بيجور مندر قل ما فن واركنه بندوسوني. إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالهم والسهر. إن هان جل بب تين وندر بسو وندر تكاتف فك الذي إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم. كذي كو خلقكم من نفس واحدة. وتجيون كو اللين كو فيتان ووتر. الله بيكون أمة. بما أنا يoga يمر فونا يونا يoga غورو غورو فونا فونا تين دغوتو. فانا غوتو وراندير غول. غولو تاجندير غول. نلا دوينو. ونيعينو ميو الله واتون اللين غول تاين وراندير تا. الله يمي جبان ما بي وراندير ما بي شوكوندير ما بي دهوندير. فانا مورزا ما تكويت برو إلاد. jamgel iwone leedi nangataabe fono non aw yalbisu kum shi'a yuziqu ba'dakum fayuziqu ba'dakum ba'sa ba'd fayuziqa ba'dakum ba'sa ba'd won aw yalbisu kum shi'a fayuziqa la menna ba'dakum yoga modon ba'sa left ba'din yoga fayti en jabani ko tare tawde tayib yewen sene wayde tere on hatta en nantindir dik wana mawdo wari he ثم أنتم أنهم بيدوا هؤلاء أنهم بيدوا تبطلون أنهم برا أنفسكم ونكي جمارا أنهم برا قوية مورا ورد هورم بيدكم ورد فتما إن جنجي كارك سورة الحجرات أيحب أهدكم أن يأكل لهم أخيه ميتا فكرهتمو سارة نعود النبض سارة بندو النبض ويكارا ننجي تيوم فارا نعمل لونه فتما الله يكو أخيه فتما tawon bandiraabe julle teddube nelaado wiino so goddo e modon yetti ko gañata ko yuwata o huccini sidda makko malaikaaji hudaymo Allah hudaymo malaikaaji hudaymo o wi ko sidda makko parti ko juldo hono makko o watti en kanko nelaado o haysinna ko bo jiri reedu bo buri jirundirde bo buri badundirde ka endam malaikaaji hudaymo dun no musidda maada juldo wara huccini bonande e makko onon be do summa antum haula itagutuluna o don bara anfusukum wonkiji modon warde fere musiddo mudum أي قتلتم ودن برا إخوانكم سيد في الدين وتخرجون ودن جلسنا فريقا دنتال فدقوا جماعة منكم أمور من دياريهم يقلي جمعبه ودن جلسنا قبع ورادودهم كما طردتموهم ونن ربجر تنبريون تنبري من دياريهم يقلي جمعبه من غير تمسك فعال داء ننجتو واند بالعهد آري ننجن رادو الله ونجليقا ونجبان ديرو آري تظاهرون ديرهن ها تظاهرون ودن بلو ندرا اي بالاسمي اي تظاهرون عليهم ودن بلو ندرا امبه بالاسمي بكات والعدوان غنغو ودن بلو ندرا كويته بكات غنغو الله هدينا انتو انم امه محمد ولا تعاون على البر ولا تعاون على الاسم والعدوان وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاسم والعدوان كان بي والوندري نكو بوناندي انين ويدن كو ان والوندري اي مكيري واتن والوندري كو يته عدوان على الاسم والعدوان واتن بالوندري دو والعدوان بي بالوندري بالاسم والعدوان غن وان ياتوكم ساري مودون نون اونن بيدو وروندروبه يلتندروبه won yaatukum so ari e modon addama weebitaama usara dahabe nangabe prisonnier wadabe capturer tufaadunahu modon so tabe tufaaduhu modon so tabe nangombe tufaaduhum woni nangombe wadabe libere ittombe juude anbe
sabo nudditaade ko wiyete jiidigal e ko wiyete rahim wa huwa muharramun tena harmina e modon alaykum e do modon ikhrajum yaltinde mabbe kono yaltinibe non on badi do ko yamira don aha kono non yaltinde be suuri di haboobe wa huwa muharramun alaykum ko harmina e do modon holdum ikhrajum yaltinde mabbe min diyari me galleji mabbe wa qitalihim wa qatlihim e wardebe haramun alaykum limadha irtakabtum hadhihi aljarima ha وتمثلتم بهذه بهذا الامر بجبي ود اودو بكار بجبي ود اوندو دو يميرو الالهي دو وند الله وينا ما فتومنون جوني افتومنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض ما تون غوندنا يوغا دفتر نين يدون يوغا فما جزاء ورا نجبدي من يفعل ذلك من غلط منكم مودون جبا يوغا شريعه الله يد يوغا شريعه الله الا هو ودن ان الا خزي في الحياه الدنيا enega alla nyaadinani en ha alla wi wiobe nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi ke gongdina yoga be yedda yoga be yidi ferdude annabebe ben walla alla annabebe ben alla wi ko ben do woni heferebe haqiqa haqiqa wana ben dartede ulaika humul kafiruna haqqan tayyib do yeng anduko danger gonde nge mudu ede hala hande kongol hanino ta en lungina ka halde gol kongol parce que ko itirafu e dow fitali meden be wi ko buri wonde sede fo haqiqa e dow maada ko fitanuma o shahidu ala anfusih se mbatti wiide joni ne sharia ala ko meden ga en gollirani sharia en gollirani sharia ha dum ko hunde hulbe nini dum ko en gongdinani sharia walla ko en gongdinani yoga e shariaaji tay ko en folabe alhamdulillah tay ko en majjude yama allah jabane en gantu kono sona dum ko danger banal badal azan inshallah Allah tayyib do de hono be do suna noddine de fodi wadde kono laade yamiri en ko kono yette baye goddo do suna noddine kay mi sikiram on non hadith en gollir sam daski ne laade wino ko so tayre neddo noddina fa qulu mithla ma yaqul so yottima hayya ala salat hayya ala falah bi ala hawla wala quwwata illa billah namnaaki briwi namnaaki dillere jukkira da ma wadi sunna annabiijo kono yette baye goddo be noddine do kay cerra sa wadanno parce que yima ko misle ma yaqulu ka hali ko hunda la feewi rewaye makoy bone ayya al falati ya hayya al falati ha don a jokkatama parce que halal ko sellan ha sona mara nudinan de wona hore ma e sunde kon tay ko kanko nyimtinta kay koko hali ko halafa ay na so tawi taw joom na way nudintan tayyib ay wa do joni mbiden hulbini ay goto qur'ana na wodi allah na hala وكفى بنفسك اليوم عليك حسيبا ان بوي كدي حال دي ميدن حقيقه دي كونغودي نفودي جيوتيد جودو تان يالتيني يبي فود دين الاسلام لاو غوتول انن غولي نان شريعه شريعه ان هيوي ان ياجي سا جيوي دي شريعه جي ويتاي هاندي ان غولي راني يامكو ان واوا به ماجي هانكي استاذو خالد دو كو فاتي دو تشر ابراهيم فجزاه الله عنا كل خير بي دو به الله لميني هاندي be Allah rokki autorité ko be jogi kongol ko be fodi wadde tanfizul ahkam wana infiradiyan laysa li kulli fardin wana kala neddo fo immoto wi ana wada sharia on wada appliquer masalan neddo yi neddo ne leldi debbo mur wal iyaz billah akramakumullah oni tan wada sharia sharia ona kan ko wada dum nyimnadu sharia ona wodi nyimnobe sharia jungo goddo wuji jawdi makko tan warawta jungo makko kan hore makko ala din don shariyaaji wonbe Allah hettine majji ko en folaabe majji en baawa wadde appliquer kono ko wadaten ko fuko shariya ne laado muhammad ko addi ko fuko shariya jaa kanu fuko wonde wadde alhamdulillah jaa ko shariya jaa ko sunna annabiijo kono wonton gede den don en ala doole wadde de den yaama en jogoraaka dun namnede namnede heedu ko be Allah hokki doole be andube waddi dum ko haalde so tebe hettane doole de dum wadi wiide tan en gollidaani shariya laa gootol ko accusation hulbinido a sen golliran sharia tan gollir tan ko wana sharia bo golliran non sharia Allah mi anda so taw hebat ko yete wili Allah donna yalla rukken to non beedo be golliran no be gongdini ko yoga alhamdulillah enen Allah wino ko amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah enen ko Allah wi ko en gongdini fofof sen wi non enen gongdinaani dum wadi bonen beedo sa ibe hili probleme be gongdinaani be fibaani enen sen gongdini en roki wadde appliquer dum yottata ko bone ko yottibe ko yottata ko be yottata en do woni gando o wi
في هذه الآيات دادو آيات تحذير كورينت من المؤمنين اقوم نبال بأن يأخذوا نبن ننغة ببعد أحكام القرآن يوغا ينعوج القرآن نبن ننغة ويتركوا بندتش بعده يوغا يمودهم كما فعل اليهود هنا اليهود ينقل القلري فيضل جل بسبب بمجي كما ضل هنا مجري أهل الكتاب بأ. ولهذا جاء التوبيخ الصارخ والتي لهم الله حالي أفتؤمنون مرء قوم إني ببعد الكتاب يوغا يدفتر ني وتكفرون يدهم ببعد يوغا فما جزاء وانا ننجبدي من يفعل ذلك منكم من قول دمتن أمورا إلا خزن في الحياة الدنيا إنني كنغورن كويت غاتش انغورنام ادونا موي سالي شريعه الله وورون دي شريعه الله وجوكو غاتشي اودو ادونا او هاي او اي باي دويتي غاتشي ادون دو اجيلي دو ويوم القيامه يردون بروت الى اشد العذاب هم شت دي ليت وما الله الله وراني بغافل ام ييبي اما تعملون كو غلطون كو وتهديد وتهديد وتحذير الله هلبني الله رينتي أولئك نبيدو قنقنا بيوغي هوند بيد شريع جل أولئك الذين اشتروا الضلالة أولئك الذين كبين وني اشتروا الحياة الدنيا صوت من قرنم أدنا بالآخرة من قرنم لاكرة قرنم لاكرة بسودر الأم أدنا بنفتري أورو أدنا فاستمتعتم بها فلا يخافف هوي فنتاك عنهم قام بي العذاب الليبتد نيالو مدرنغ ولا هم ينصرون بولتاك كدي mo Allah wallani wallataake Allah yibe wallataake ton ari non ko do gol do riugol buru hulbinaade kala ko wete riugol ko fiil mudari illa ko nafiya riudo wonde be wallataake la min qibali Allah wa la min qibali ibadihi wa la min qibali al malaika la yunsuruna be wallataake ari ko fiil o wari ko wete naib fa'il wada fiil mabni lil majhul la yunsuruna be wallataake kam ولقد آتينا موسى من دكي موسى الكتاب من دفتر ويتا دا توراة وقفينا من ريوتني من بعده شغل مكو بالرسل نلابي هاو بني شغل موسى موسى كاركو بويدو ها شغل موسى النبي بهاو بأري وآتينا من دكي عيسى بن مريم عيسى بن مريم من دكي ما البينات دليل لاجدين تبنتنكو النبي جو الله غرائب وأيرناه من والرم بروح القدس odo malaika biete do ruhul qudus biete do jibril be yugo kanko hebi jila nyande o ari odo adno sertane jibril wadde be wino be fetimo wadde be wino be warimo allah wi ma qatalu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu be warani be fetanimo kono non ko nandinaado odo wondo ko ruhul qudus ha fa inna allah wa maulahu wa jibril wa salihul mu'minin بروح القدس ومسمين رأوا روح القدس أفكلما جاءكم متكلا أري مرد رسول نلا أدي مرد بما لا تهواك ولا كتم أنفسكم في تال مرد استكبرتم أمونك أنا خني من أهل مرد النبي جف أدلك ولا نأمونك ففريقا يجهن دنتل جماعة من الرسل كذبتم في النندم وفريقا في الدقوة تقتلون أمبارهم خني من أهل مرد أنا دون دبي نندلك كونغول إمام مالك wawi afa kullama ja'akum rajulun ajdala ha kalande ari e modon gorko burdo wawdo halde burdo wawdo wenyundirede burdo wawdo haddude argima o yewtide e modon ha boya on jokkay on don kare woppon kare ko o aduna nyanden ko onon kala burdo wawdo halde so haali ha gasdan on jokkay ko haali ko woppon deftere Allah ne sunna annabijo anda imam malik o yidum gasra o yidum wawta gasudo mata onon kala har ardo hon haali modon sunki modon haali ha boyi tan on jabay dum on yewata ni jomu ko haali ko bele ko ay qur'an wala ko hadith wala na hawri e sawab tan on jabat o yison woniri on tan fay dum gasra imam malik ni wi kambe ne kadi be do yahudi yan kobe ko ni bi wano kala de annabijo are mabbe yo taw addi mabbe ko be yidi ko be wala ko dum wadi hande dun umma ko non debi wade sa de yidi hande yidede hursinede nabudude yimbe be fofu a je watan reno da ko be woni mun ko taw an kan ko hala ta tan ko be yidi ko wada mu jamala don kay yimbe fofu ad wadde mu dum d'accord sa wada dum be jabatama be gongdin tan goddo wi no me zamanu ma juto e fil asar zamanu ma juto e nada janga qur'ana o hunyo wawa tafsir ha boyo watta wiide min de be do yimbe be jogorani kam jukkudo sona mi wada na be bida
joon no bay himi di hedd yimbe seeda la budda wada de rutte seeda parce que be do sa yu qur'an tan sunna tan a hebata hay goto be jogorani jukkure kam illa an uhdi salam sunan fuddana be ko yete bida wal iyaz billahi ya allah dandendu kala de adde modon nenaado bi mala tahawa anfusukum ko wonkiji mo yida istakbartum monin kin do fariqan fadd fa fariqan fadd kadzabtum wa fariqan taqtuluna maram wa qala bi ala kunon kay bal kuwani qulubuna ghulfun be berdame ko ombe wa qalu qulubuna ghulfun berdame ombima e ko da halal ko bal saba allah alla ombi bi bal la'nahumullah alla hudibe bi kufri me kefragal mabbe fa qalilan famdi ma yu'minuna ko be gonginta e kambe ko nido way kambe be da yahudi yankobe alla nayi wate nato hono mabbe wala takunu kallazina utul kitaba fa tala alaihimul amad فقصر قلوبهم وكثير منهم فاسقون يا الله دندن يا رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله